Docteur, est-ce que ma caille du homme? Nous ferons de notre mieux. Maman Badim gagne la vie. Et c'est très critique. Espérons. Ma sœur, écoute. Kali Toundo Souli ko soutiamon. Vous la famille. Si vous m'arrivez waya, en arrière de waya, si vous débogez de gondo ton arrière de waya, de mon crâne courage. Il a besoin de votre assistance, mais pas de vos larmes. Minen ko min bay ko amen bada. Inch'Allah, kalko min ngandi mamin bada. Tu arrêtes tes larmes. Il a besoin de ton soutien. D'accord. Sois forte. Dis-moi qu'il va se lever. Il va se lever, espérons. C'est très critique. J'ai pas envie de perdre mon frère. T'inquiète pas. Nous ferons de notre mieux. C'est Stella. D'accord. Minen ko bimbaye ko mamin bada. Hey, Gorgui. Na ngeen def waay? Mbadda. Rikalla. Sel. Alhamdulillah. Yow tuddoo Thierno Mody? Holon? Thierno Mody? Min? Min wiyata ko Mody de. Ah, yow Yacine daaw ma yónni ci yow mos naa ñëw sa kër? Yaak sa beneen bëkk néeg boobu Ibrahima. Daan ɗum ko jam. Mbiɗa kam ndax mo Yacine. Min manda biyeteede Yacine, meeɗa andude biyeteede Yacine kede gurdamam. Wona Mody, ko Hammadi. Hammadi mbiyeteemi. Niroo ngeen de ndax ba am na un jour ma ñëw fa boobu yéen a ngi dëkk fële. ca kaw ma ñëw fa at Yacine yónni ma ñëw fa mais fekkuma leen fa. A fayi kala ko Allah tagi ko ɗiɗi. Min juma ngal ɗo legal juma gonɗo caggal o min noddina ɗo. Sa nani Bilal Hammadi komin min meeɗa andude Yacine de Yacine nden inde kay niroo ngeen de. Yacine kay sam nani ɗum tan koye simore Yacine aɗa nanonno Yacine de min mi anda Yacine de. Niroo ngeen de kon niroo ngeen de. Ay noon affaire aji mbatton ɗi min ɓuuri moon andude diluji mbatton ɗi fof kala to nanɗon imam walla noddinowo mo gar mbaɗon propagande ndendi noon ɗum e rewɓe anani min noon njuulam wallahi wona an bonnat ɗum aɗa wiya kam mi heptinima Yacine nang min mi anda Yacine ya fijoy. Niroo ngeen de. tawam juma to mbimami niroo ngeen de. ɗum kam mbatta proka fa ma aɗa wiya kam Yacine.
Yoro ko jam adim gayana ngamin jew so bo pulaar wi bone mawɗo heƴata koye enɗam mawɗam wona ɗum ko baɗɗo service duuɓi capantati e médecine on sikkol ko andi hen kadi service o meeɗa funtude kaaliɗo noon ene jaam analyse ɗi ko jaltini ko machallah omoni soñaji makko ɗum noon jinno min e ma paamodiren wala hunde o bonnirta ne feewirta so wona ɗum tan oɗo yasin koye kaso fayi analyse ɗi ko jaltini ko jinnoɗo warde neɗɗo kam on eɗen gaddi kam on andi mum joofi te baɗɗo neɗɗo kam ñaworo mum eɗen gandi o e aduna kam famɗu kam duuɓi capannayyi ɗi kam walla duuɓi noɓanɗi kam a lelat ɗum ko Allah ko kam haala kam ɗum noon ko min ten e ma mbawi famdirde e ɗum ɗon so gummi ɗo jeehi to clinique to kullite médecin o kanko kaaliɗo o yinno ko wartade so ko yinno ko ɗannade bamma ko haɗi mum warti walla en gandi hande mbawɗe wadde masala ha aduna ha jalti hen o aɗa mbiyani ko ligui soofi e kosam o yari ɗum fof waɗ ɗum fof wawi gasta sabu oɗo yasin e aminata ko bamma ɓe cawdiɗo ɓe jiyani hande barɗa sona min hande galle mo gonmi o ko an soodi hokki yasin waɗimi toon ko welede ma sa waɗanno ko min wonta galle makko ka gorko neɗɗo wiyeten yo muñ koko muusi mais wona koko weeli kadi sutura ene moƴƴi aduna cuurama sona ɗum moƴƴani to fayi to anda ɗum ja alhamdulillah kaw mi faami ko jiɗɗa haalde ko fof sabu hannde docteur o so yii oɗo ñaami ko butel ma o namdo tigi rigui holko addi ɗum aywa so taw ɓe mbaɗi enquête koko sokete ɗum mi miijima ɗum gila ko ɓooyi deuxiémement ko kalɗa ko kadi fof kadi ko gonga tan so kaalidu ummima ɓe mbasa haalandemo ko wonno e kosam ma yimɓe mbiya ko liggi sofi ha joni mboɗo jaɓanma kono jeewantumami tan solution ɓurɗo weɓde o ko ɗum tan muusimi on ko muusanma assalamu aleykum salamu aleykum maaleykum salam mbaɗon oɗo ko Tidiane jeenowo mbaɗon ana salminta mariata aɗa selli mbaɗa tam bisimilla jooɗo wamoɗum mbaɗɗa ene wayri ɗo yimɓe galle ɓeɓe to awa mi wayrima de ɓa ko gonga en mbayrotiri seeɗa kay aɗa selli ni jam tan alhamdulillah mawɗum jam tan mariata alhamdulillah nde tawmami ga e nder galle par ce que an e Dieynaba aduna fof no andi hakkude mum aɗa yiiɗi Dieynaba aɗa horsinima ɗum no woodi mais o Dieynaba simi haali gonga tan Dieynaba betti kam
ɓetti kam torop par ce que ko wawi wonde fof min e Dieynaba min waɗani 24 heures min waɗani 72 heures 10 ans de mariage min waɗi min e makko ko wawi wonde fof o fotani jettude bagosiji makko omo ara e nder galle ɗum ɗon no muusimi torop ko wawi wonde fof Dieynaba semin haaldi min paalodira ko ɗum ɓuuri joni noon komi yiɗi ko Dieynaba yo jettu bagosiji makko min ruttoyo galle min jewta min pawodira ko ɗum mi yiɗi ay Tidiane mi feraki konngol ma kono ko kalda ko fof ko gonga sabu ay o Dieynaba gargol makko ɗo e gallo yum makko welaka min sekil makko mi welaka te Tidiane aduna fof na andi aɗa yiɗi Dieynaba te Dieynaba o ne yinma te kadi ko mbira ko kadi ko gonga ruttade makko galle makko so Allah jaɓi o waɗat ɗum sabu min sekil makko ɓuri yiɗi o rese te ɓuri andi an aɗa yiɗi te kadi faaro debbo ko resede ganduɗa wona koko watte créé mais koko wodata wiide jewatno ko dannade hen ɗum ɗon fof no moƴƴi mais dalil o yo sir dalil o noon alhamdulillah Allah addima ha ɗo en hay sa arano mi noddonnoma oɗo yaasi min boyɗi ala ko mi waɗananimo e adduna kala ko joofi kala ko meeɗi jofde kadi mi waɗi e aussi ɓe mbi haɗama andude neɗɗo o surtout debbo haɗama andude mo tigi rigui resan mo lembe e nder ɗum ɗon noon min nangira min nangata min dikkanita amum par ce que ko diisi ko fof kanko jibini Fatima Aïcha tokoso goɗɗum ko mi yaafimo mi rokkimo dande makko comme ça Allah wiyro eyyi gona seede ala a wonat seede de ɗum addani mi ɗo a wonat seede kaw Ali andi ko kalata mami an min haalani haalama ay min oɗo Tidiane joni ɗo mi yawaji saka a faami an Tidiane ka penowo min mi ala ko mbaɗanmi gorko penowo Dieynaba un peu de respect mbimi ya wallam sa yiɗuno respect a fenata kam Dieynaba tottam respect ha mbimi tu m'as déçu an respect hakkude men c'est fini koko gasi ha anani Dieynaba an cikkuɗa min hunde ko hawsine mi ruttogal une confiance koko ɗi hakkude men e an liggini ɗum hoorema 10 ans de mariage aɗa fenani Tidiane hersani ɗuma Dieynaba accu fenani min mi fenanima ruttoyo galle men jewta hoɗon tampinam haala ka mi wawa ɗum aɗani ko jinmi Tidiane ya rokkam dadama ko ɗum jinmi c'est fini entre nous o ko Dieynaba Tidiane jinmi ko dokkakam dadam fofo haala ka ko ɗum tan gandutumami anani jeehen beltere jewdire mine ma anani ana hersata a woni mo hersata Dieynaba ana hersata ana ƴewata kam niggito timo no wonno a wona timo ala fulla e hoorema ala fayda e hoorema min gorko penowo tan gandi jasɗo jeliɗo mbiɗe hutima a wonat seede kaw Ali addinoɓe kay ko jokkol enɗam kono wona kay wiiden setto wonde cergal hakkude moɗon gon sa yiiɗi mi ɓeyda ɗum kadi hol ɓeydu hen ayi yimɓe jogui jumde walla yimɓe jogue gotel no woodi sa yiiɗi bomi seerimo a retti hen dewgol mon ɗum mbi ha on kaɗal goto ngol basa reftude hen baba oɗo ko haali ko ala ko fawde hen kadi ɗum ɗo ko haali ɗo ko omo jogui hen droit
tekkirondi fof ko men kadi ceergal ngal haalingal mi jaɓi ɗum mi jabri ɗum Allah taade ko min waɗi so tawi mi rewnama e lawol kadi mbawmi tan ko jabde kono min ni ɓurana ɗum kadi wan ɗum kadi ittinomi to am to addimi gayan milan ɗo settade ceergal hakkude moɗon kaw ani soɓe mbiya dewgal ko hoolare dewgal ko muñal e te hoolare gonnoɗo e yasin eggi e mi sikkani noon ma artu donc alay sago tan min haala affaire o ha leera min mbasa wonde ɗo amin junno ko ni tan foti ɓerde ma ko heewi ɗo joni hay sa haalnama a nanata min jotte jonde wonde tawna hon o jarama ka kaalidu noon mbason nannude mi hen jafoɗa no feewi mi yiiɗa haaldude ma ni henna mais ka kaalidu ko autre chose merci an Zahra nam ko mbiɗa kam e Yasin ha joni mi gumani dum wawa wonde kumis hunde nde no waɗirma travail ni ko non nañiri yero ñamata yero yarata ñen fotan nana miijo kono wonko anda noon enen rewɓe ɓe eɗen jogui jikkuji ɗi ganduɗa ko ma nawliren tan ɗi jikkuji bonni ɗi puƴƴo feende hunde da nan ɗo no hulɓini no hawni mais ha joni Kalidou nan hôpital Kalidou de ha joni mon hôpital hakkunde guurdi e mayde sa yi mi yahani sa Yasin reddi kam ɗum tahi gila nden minnen mi yahani par ce que mi yiɗa toñde mais hunde nde dal nan ɗon trop même no hulɓini trop min kay affaire o no jahilni kam mais an mi tottanma conseil il faut mbaɗa seesi par ce que ɗum ɗo fof o yitno wadde ɗum ko yoro mais plan A o benni ko an heddi hen il faut mbaɗa seesa ganda hoore ma ganda holton tawat fawatma koyde ma il faut ganda ɗum gaccamo hakkille noon a andi de plan B o ko ande Yasin de o wawana kam haydara kala ko Allah waɗani yam jiyaɗo Allah wawa wadde ɗum e yam yo artir hakkille makko temi hulani mbaɗi mi ɗo fadama noon sallahu lamɗo karim jaɓi baba Allah jaram on jaram heureusement ko ni jawɗon addude mo min mbaɗi analyse toxicologique kollidde min ko butellajo yeeɗe nous avons fait l'examen de la fibroscopie hunde fof rewi lawol opération rewi lawol amin mbawi ittude me ɓandu enen joga jorto noon ma moƴƴu mais ɗum noon ɗiɗo kawuji so gara e amen koko wayni so ari amen certes hamin jogui hen gueɗal mais gendarme en jogui hen gueɗal ala ko mbawaten wadde sona wuddide enquête ɗum noon no affaire docteur mbalɗene kadi wima ɓiyam fof no yaha mi ɗo place docteur wonɗo ngal ɗo meccal
mi waɗi ɗum duuɓi capante min mo kaldata ko komi docteur o yaani ko ñaami retraite sohor tiiɗo hoore kadi nde o ƴettata burel o mi tinata ɗum taw beeri ene wawi saabi ɗum ko keargal mi makko e bam makko muusimo waɗi mo soke waɗi ko mi hunde yaani a jaram ba han kam ka mawɗo ala ko pame konngol ma kono noon so ko wayni arino e amen il faut langu jogo hen gueɗal kono place mo tegmi baba mo on place tegmami kadi a rewino e ngal ɗo meccal mi wiita mboɗo firto kalda ko ɓayde ko noon mbiruɗa ko noon yaari ala caɗele ɗum noon bindame rapport e moƴƴi merci pas won no mam windu ordonnance won mo prescrire ordonnance goɗɗo ko ɗon sodde merci jarama ok merci Ça va très bien. Baba Galle on kalde mbeɗa laaɓano mi wawa haalandema haydara dow aduna ha nana nde wonno mbeɗa andi e hoolare koko eggi hakkude men kono noon kala ko jiiɗa e aduna ko gasata ha laaɓa kadi hankkandi ko wiyete ko mi ala ko kalmi nde wonno fof ko min waɗi kono noon neɗɗo ne waɗa ha gayna nimsa waade noon nimsa jolani kam mbeɗa ñaaguima duuɓi 10 e duuɓi 20 mbeɗa yiɗi ñalawma goto yetto jaafoɗa kam ɗum ɗo fof ko kiram tan nannimi hen kiram nanni kam e ko ganduɗa mi nimsi tan ko wiyete ko neɗɗo noon kala e kone waɗa e aduna ene nimsa tawata ko moƴƴani